Pulo ba Aamadu Maamuudu kala ko juuti ma en gatte bangi men ɗiɗo wiya DSM Fas eɗen nangi foto keɓa Afrique bangi funnange Afrique bangi worke jona kedde jaleɗe jangguiri paɗori jamɗe ñalla walwi Maamuudu banda ma nani ani ma e sey lamma e bande en sa witirama foti keɓa noon Allah waɗi ko hani Afrique bangue funnangue Afrique bangue ora keɓe gona kedde jaleɗe jangguiɗe paɗori ñamɗe ñalla wala noddi ko Pulaagu yiide ko comcol yetto yiide ko mbaadi ɓoyde yiide ko jikku kala ko soyna yettima noon ko salmima wayni mama battire muñ alhamdulillah mi yetti Allah ha badde Allah ko balɗe wuudi seydi ba banda ma nani an ima e sey lamma e bande garemi woni noon addata min jehemi wonani nawata so jumo woni e haale joni ɗen kalda gorko pulo jewteɗo ba Aamadu Maamuudu sen garte DSM Fas ne hani kalde dow inde ba Ibrahima Yero ba Hamidou Yero yejitaka ba Amadou Sidi Bayel e ba Abou Boubou yejitaka ba Aliou Sidi ba Amadou Belal Khalil Cuuno yejitaka Diallo Mamoudou Sey Ceerno Yel Jasile Abou sanani beltoɗa ñama kaytol diɓuro Pulo ba seydi ba Aamadu Maamuudu bando e yawa kadi nde wonno saɗa walle tan wawu so ɓernde selli tew sirri so ɓernde ñawi tew laato jofe wiide no wawi o bonnani mbiɗo wawa bonnani ɓuuri bonde wiide no wawi ko wawa gorko pullo mo haalata ko waɗata rokkata ko nafata banda ma nani ani ima e sey lama en esa mbi pullo mon hetto bando o welto ɓe mbiyetidi mara sire jonde joɗade joni ɗen kalda e ba Aamadu Maamuudu e ba Alsan Njobbo mi salminima kala e saha e dow inde ba Amadou Oumar Ya Oumar e ba Abou Kelli ba
belal yejitaka. Ibrahima Dia sanani beltoɗo. Dia Oumar Abou. Ba Aliou Amadou. Dia Mamoudou Amadou. Mamma Aw. Alsan Aw. Ina maɓɓe jette maɓɓe ñama 10 euro ko belkiɗo. Albarka pul ba. Sa nani albarka noon koye barkiɗo hawna. Ay pene belani mo fenani noon gonga welani penowo jote mara andima ko sa fondi fota wallahi ɓuri ko tikkal. Ba Amadou Maamuudu haymo hawrema jamma namte ko inde yettode kono wona ko gonɗa ko koye Pulaagu woɗi. Pulaagu koye bol woni henno haymo yaɓɓi gawri jamma en andi ko gawri yaɓɓi. Yewtere ma nani an yiɗima e sehlama e Bannda en. Kala mon hetto Bannda o weltomi beltiruma rasire jonde joɗande. Kala kadi kettiɗo Bannda nani ni ko oyino en ñaguima yafoyde nde wonno neɗɗo wawa wadde ko weliɓe fof kadi wawa wadde ko metti. Yidde wonde fodde wonde hande wonde wallahi wonde ɓuuri. Bere hebe garñe wase ñaage ñaade gorko pulla mo bonnani Pulaagu ba afu alfa. Barka obor widio ero erdo. Gorko pulla o bonnani. Abuɓe adi ɓuurani sagidi ɓe ñembe keɓani ñangalaña fa suudu jinni watta tete kurkaji. Waɗi addi haali mo ala ko waɗi ala ko min jewta walla somin jewti wasa holade min manata rimɓe ɓe ala min jenda ko dimo golli haali. Wonno aduna ko ñalani tan. Aduna kadi way kono cinéma ni kala ko waɗani ala cimtol. Wurde bona mayde bona ɓuri bonde ko wasa ñalade. Joni nen kalda e gorko pullo jewteɗo ba Aamadu Maamuudu Alsan Njobbo mi salmini mi dow inde ba Maamuudu Yaro. Li Amadou Samba. Amadou Moussa yejitaka. Dia Amadou Moussa.
Amuro jeyaɗo ñaage tikka jeyaɗo dimo miijo gañaari jeyaɗo dimo ko fotanta mi dani jeyaɗo jeeɗo ko ba Aamadu Maamuudu gol ko pulle mo bonnani ko woni ko nani ani ma sila ma e bande en e bulo yara birtugal kon cipowo e gaynako birowo e daajo de wonno so yama dani Pulaagu ardi mon heto bando o welto e beltinuma rasire jonde jodan tugi tan ko do e leydi français to jodden Paris 19e ha dama to e leydi Mauritanie Tarabal beede ha yottama leydi Sénégal e Mali karbi pullo to wawi wonde mon hetto bando to wawi hettede e dunde baba Adam en beltinum arasire jonde jodande ha yetti Pulaagu Belgique yar soodi ñaami noon soodnama ñaami ñalmima ñaami ñalmanama ñaami ko ñalani noddi pullo ba bande ma nani an hiɓma sila ma e bande Aamadu Maamuudu kala ko haɗa ɗo yewta ɗo ko ha welma tan so moɗɗuno miijo gorko pullo mo bonnani Pulaagu haɗani ɗawani bonnani jikki Allah bonnani jikki ñama kalaji e ñagotoɓe so Aliou Demba Gueji albarka en waso legal ne wiye zatara mi so Ceerno Malal a yetti Samba mo wona Samba joga fade ba Samba Hammaɗo e oɗo fu ɗum bonnani e zatara joɗen kalde ba Aamadu Maamuudu gorko pullo jawteɗo e dow inde ba Abou Hamidou e dow inde baade a tedduɗo ba Yero Samba ba Amadou Abou Cubu Djibu Moussa Cubu Bocar Moussa Cubu Amadou Jolli Aliou Demba so Oumar Samba yiɗitaka so Mamoudou Abou Sy Oumar Abou Dia ñama kayatol diworo wata ɗo yewaka pos ma o dogaka reegu ala ka motonirguel manala
wonno poste ala kalisi ɓuri Bamba ko woɗɗude joomum. Ba Aamadu Maamuudu Bannda ma nani an ima e sehlama e bande en. Kala mon hetto Bannda o welto noon e besnitum ara sire jonde jooɗande. Wonno biɗo no wawi o bonnani biɗo wawa o bonnani ɓuri bonde wiide no wawi ko wawa. Albarka teddolide albarka jesalaɓe albarka oroji ɗi albarka dolokaji ɗi. Nde wonno sa nani albarka tan koye barkinɗo hawna nde wonno hunde fof aduna jiɗɗa ko teddungal. Albarka teddungal mo teddani noon wawa teddinde manalla. Albarka yo Allah junnu yo Allah accide e bawal. Ba sago giɗo sago gañallo ko sago ma sartuna finnani. Ba Aamadu Maamuudu bele heɓe garñe wase ñaage ñaaje. Jamdi tawroji jamɗe ñalla waala. To mor waɗi mor waɗi. To joyi jane jagom jane jokkal joyi jane ndima ko jagom jane jokkal on sar sa mola mbaɗa danda pulliɓa. Coyri ginte gina e mbana ginte coyri laami moguere ba yewtere ma nani an ima e sehlama e banden i pullo mon yara ɓiɗugal hetto Bannda o welto. Roddi bele heɓe garñe wase e ñague Dia Oumar Mbare e Dia Hammadou Mbare jitaka albarka to e riyel beede nokku wiye e leydi France e waɗa fulɓe bonnani to e mulli galle ba muɗum. Kala ko juuti ma e ngata tambital Pulaagu ñande Bamako. Nani ani ma selama ala co bando gasani sibiti pullo ba. nani ani ima asila ma e banden ene belani mo fenani non gonga belani peno jote marandi mako sa fundi fotani wallahi buri ko tikkan mi chebe debbo wadi sikuji wadi gemineji wadi tarkita e dande ha jona kangal sukabe jusam
Jodi en kalda e gorko pullo jeeteɗo Ba Aamadu Maamuudu o wi dow inde Demba Kajja e Ba Samba Tumaniji Gaka